weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ñaabina to jawaldi to feeralla to dabbe to dabbana to windinga to mbañ ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou isaga keɓe to motto ha to galle imam ceerno abou ndongo imam garlole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ñande alkamisa 17 lewru avril gonɗen alkamisa janggo Nafsat Diabbo Mauritanie Expo kolal ɗiɗaɓal woni deuxiéme édition tawi ko sous le haut patronage de son excellence Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi to leydi Sénégal hewɓe kay tumaɓe juuɗe mumen ene modduno e haalisaji Covid 19 e oɗo saaha joni tawi juuɗe diga woni division d' investigation criminelle to leydi Mali imam Ségou Sidibé o ñawama taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso tawi hen hitande ko avec Sirsis kedde Afrique ma en jabbo Alassane Oumar Bothio Afrique du Sud ko debbo to Afrique du Sud ko debbo goto hepti toon caggal nde o heptino fodde lewru kadi o jibini ɓiɗɗo goɗɗo kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi France to dowlaci tendude Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren janditowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on nan mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehili babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama.
salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safara fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista fibram dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. gorko mo melga wuro jinneji ne yaranaɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji ɓalli musoji kala. gorko mo melga wuro jinneji ne yaranaɓe wonduɓe prostate yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala. gorko mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati o ɓurodirta ɗon mbiya alhamdulillahi rabbil alamina. gorko mo melga wuro jinneji ene jogui base to Dakar en tawi ɗon mi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 wonande tawateɓe lappol palol dande maayi ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala ene tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e mum numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mo andino dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawe to legal Samia gal étage danejo ene huccite usine plâtre. gorko mo melga wuro jinneji sa yiiɗi jokkodirde makko to leydi Mauritanie numéro makko mbatta ko 46 94 21 91 so tawi noon ko WhatsApp numéro makko ko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. mande Mansa Keita ko gorko pullo hen banggue ko maniganke hen banggue gandu bindi. mande Mansa Keita ko joom gandal jaadugal e nundal gandal memotogal tawi kadi ko gandal jirtogal guite. mande Mansa Keita gandal makko ɓuuri yaarude koye ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi ko wayno jama ko wayno kanŋe ko wayno bauxite e dendagal ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi so tawi koye on fannu dillata jokkodire mande Mansa Keita joni joni mbiya alhamdulillah. mande Mansa Keita ko ɓuuri hawnade liggal golle makko ko ɓuuri tengtinde nunɗal makko so tawi on jokkodiri o namdata komo hoore kuɗol o namdata komo avance o gollanta jiira guite ma ha keeɓa ko jiɗɗa gadda ko kaldunɗon mande Mansa Keita saɗi tan ko jamfa. mande Mansa Keita ko gandaɗo e nder dongre Afrique kala to kanŋe o siggete to jama yirete ko wayno to leydi Côte d'Ivoire leydi Burkina Faso leydi Mali leydi Mauritanie leydi Sénégal leydi Mozambique leydi Zambie Angola dendagal leyɗele to jamanteruji tawete dendagal leyɗele to kanŋe yilete so tawi a wi mande Mansa Keita ma wi o hayatto ayi gando ayi nunɗuɗo ayi neɗɗo kawniɗo. mande Mansa Keita holto tawate e oɗo saaha joni o tawate koto Ségou ene tawe nder leydi Mali sa yiiɗi hebde ko ɓurɗo yaaji a yiiɗi jokkodirde makko numéro makko ko goto ko numéro téléphone ko numéro WhatsApp mbatta ko 000 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 99 mande Mansa Keita ko gando bindi ko newiɗo sanne ko malaɗo wune mbadden dando faade mande Mansa Keita. Kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba 16 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabruji men to leydi Mauritanie pudorɗen alkamisa janggo 17 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ma Nouakchott Diabo kolol ɗiɗaɓol woni deuxiéme édition koɓe mbiyata Mauritanie Expo tawi kadi ɗum waɗata koye suuɗo o patronage de son excellence monsieur Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie koye événement ji noon faggude woni événement ji économique ɓurɗi fayidinde no feewi e nder leydi he tawi kadi koye horizon 2025 Mujibou Expo woni weejo ngo noon ko yidde kay ɓeydude ƴellidde secteur privé o e nder leydi he weejo ngo noon waɗata tigui koto stade olympique mo Nouakchott koye lewru avril 2024 hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hokkuno coup d'envoi to palais du congrès nden noon wonno ko première édition Mauritanie Expo ko hikka noon watti laabi ɗiɗi lawol ɗiɗaɓol ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Hannana Wula Sidi ko jagorgal kalfinangal ko fate défense nationale mo gendi Mauritanie omo tawe jillu makko tawi ko jillu gollal e jillu cihlagal ngu balɗe ɗiɗi walla ngu balɗe nayyi toon to Algérie ko wendoga ñande talata nde wendoga ummi Nouakchott o yaɓani toon tawi kadi ko général de corps d'armée biteɗo Saïd Sekriha kañum woni ministre délégué auprès du ministre de la défense nationale kañum kadi woni chef d'état major de l'armée nationale mo leydi Algérie kañum bismimo toon woni kañum invité mo toon Hannana Wul Sidi noon yahani goto omo yaadi tigui e ɓeɗo omo yaade général de brigade El Hassan Bamba Wula Meguet kañum woni commandant de brigade de renseignement de la sécurité militaire to état-major général wondude colonel Ahmed Salem Wula Hamza kañum ne ko commandant de la division de coopération militaire wondude colonel Cheikh Mohamed Lemine Wula Bilali on ko directeur des relations militaires to ministère de la défense ko ɓeɗo tigui woni ɓe o yaadi e nguɗon jillungu balɗe nayyi ngu ɗaɓani wadde toon to Algérie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Chris Kinross Gold woni Tasias holli talata hanki o wonde kay koɓe dartinɓe golle kay ko fati exploitation usine mo Tasias o tawi ko mina tawi usine tawi mo mina mo Tasias saabi ɗum noon ko caggal kay nde tina tigui cuumu waɗi toon ñande altine ɓennuɗo 14 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho hay goto ma yani hen hay goto gañaki hen cuumu ngu kadi ñippa ha laaɓi tawi kadi koko ɓuuri yawde yaccade ɓe udditi hen noon losgoji jaaƴino feewi beɗen ande holko saabi cuumu ngu ɓe puɗɗima kadi wadde ɓeto mabɓe yidde andude kayi no foti koɓe bonira hen cuumu ngu noon haaɗi tan koto zone biteɗo zone SAG woni sakka woni tigui zone de déchargement du broyeur ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ndema hono biteɗo memma beybata o holliri tigui holliri wonde campagne agricole hitande hikka nde ma boowe jaƴƴi no fewi ndeme tawi hono mum meeɗa remede e nder leydi he woni tigui boowe record ma mbaɗe hitande hikka nde tawi koye fannu ndema o holliri o haali ɗum noon o holliri wonde hitande hikka nde kay ma 46 ujunere hectare ɗum woni ko remete hitande hikka nde e nder leydi he o haali ɗum noon koye saaha kay o wonno e wadde visite makko tawi ko visite d'inspection visite d'inspection ɗi omo wonduno tawi o wondino koye ministre de la jeunesse e nder projet ji ndema tawi ko projet ji wallude jeunesse no wasino umori tigui e wasam gollade no jeunesse o ulri tigui umori tigui wasama gollade ɗum noon ɓe jetti ɗina projet ji noon tawi kadi koɓe ƴetti ministére de la jeunesse noon tawi ƴetti fodde temedde ɗiɗi o gollotoɓe e nder région ngaji taw ko région de Ercuse wondude région biteɗo Deyka e Mbek e nder fof ne tawe nder Mouqata e nder Mouqata mo Rosso wilayade Trarza ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen caggal keɓugal ko fate kursi
pucci ene yubbine kay oɗo saha kay woni ko yubbinede toon to kay hayri koye keɓogal manggal wona ɗum noon ko ñande nogas nduɗo lewru ngo kursi pucci hitande hikkade noon jabboto kursi o ko toon to kay hayri ko kayri jabboto kursi o tawi dendagal gorgol kala ene bisma hen ma en ketto goto e waɗɗiyankoɓe liksebe naɓe hono Keccel Thiam ortane cimtol Keccel Thiam salamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum fedde sukaɓe heblo Afrique Gali Abouba Abdoulaye Sarr e wondi mumen min calmini on min daari jamma eyi toujours eɗen duttono ɗo fina tawa meɗen e aadaji ɗi gadorinɗe ɗe nokku en e kala saaha walla kala hitande min kewno wadde course pucci e ruttunade fina tawa e golɗo lawol noon jonta ko wuuro meɗen kay hay e ɓe noddi yimɓeɓe o kawruto kay to ñande nogas lewru ndu e 20 avril nduɗo no gonɗen eyi ene nodda noon ɗeɗo guure ene nodda Lixeb ene nodda Jool ene nodda Guiré e diwanuji gonɗi département ɗi kala e kala jogiiɗo ndimanko koliɗo hoore muɗum mo alda e yaware hulani gafake muɗum ene invita toon pour course pucci ɗi e kaynaɓe noon so noddi ko alay saago note nde won noon oɗo saaha ko kamɓe jogui drapeau sabi course ɓinnunoɗo o e ko ndimango mabɓe ne wiyeteno sab ko kañum jogui drapeau joni noon goto kala no fawɗo noon hurkide drapeau kamɓe ɓe jiiɗi fannide drapeau e ɗum noon ko teddugal moɗon e min mbiya yimɓe bisimilla mumen kewa e haaldande moɗo ko musidɗo moɗon Keccel Thiam to wuuro meɗen Lixeb eyi assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah Kecco Baylo a salminama gon paadi tigui ha ñande nogas nduɗo lewru eɗen ɗamini tan ma arara yo hottona to Lixeb gorgol teno mima toon tokka hey ko ɗon taccirten to guurel Oumar Ly payen to nder leydi Sénégal gendarmerie nationale mo Sénégal ɓe teeɓima drogue kewɗe no fewi e nder communiqué mabɓe noon moɓe ɓayini talata hanki o ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima 390 kilo drogue e nder balɗe seeɗa tan ɓe teeɓima hen kadi trafiquant tawi ko molanteɗo Allah dattornoɗo trafic du drogue international ɓe iɗi noon nangude ko 60 kilo drogue cocaïne ɗum koto Dakar ñande 14 lewru avril nde kadi brigade mo Filima teeɓima 300 kilo drogue brigade kadi mo Sokona ñande on talata teeɓima 11 kilo drogue ha joni koye fannu drogue keddoɗen brigade régional halfinaɓe ko fate haɓade drogue e trafic mo Kaolack kañumenne koliri ɓe teeɓima 56 kilo drogue ɓe nangui hen kadi sagataɓe nayo waɗannoɓe oɗon trafic enquête o noon ene jokki hen beele kay ɓe mbawa yitude dendagal réseau kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hewɓe e oɗo saaha joni tawi ko tumaɓe juuɗe mumen moddude e dirtingol walla détournement halis mo mbiyata fond covid 19 mbaɗama convoqué yesso diga woni division d' investigation criminelle hono Ouseyni Ngom ko kañum woni actuel woni oɗo saaha joni kañum woni directeur de l' administration générale de l' équipement woni DAGE to ministère de la santé on waɗama convoqué o ñalli hande noon koto brigade ko ñalli hande to ko toon to bureau ji dicto woni division d' investigation criminelle fond covid 19 noon ko fodde ujunere milliard woni 1000 milliard ko ɗum tigui woni ko yaltinno hen 19 milliard noon koko wujjani dirtina andaka tawa to heedi koye ɗina loskugoji ɓe goni kay gam yidde yaltinde ɗiɗon 19 milliard ko noon kadi hono biteɗo Moussa Sam Daf kañum ko directeur hôpital mo Dalal Jaam kañum e hoore mum waɗama convoqué to diga e on fannu kanko noon o waɗi kanko e wonɓe hewɓe no fewi ha joni koye on fannu keddoɗen caggal kay biteɗo Baba Hammadi joni kadi ko biteɗo Tanja Teɓa soka kay ko fati e alhaali halis covid 19 ñamanoɗo kay e nder saaha laamu Macky Sall ko talata hanki o noon o convoque no to diga woni to division d' investigation criminelle o waɗama déféré on to tribunal mo Dakar Tange Tanja noon ko kañum woni patron site TV site VIP People
tangue tanja noon ene halfina no fodde kay gestion serde fodde capanɗe jeeɗiɗi tati million tawi ko fond covid 19 koye ndin mbaadi noon o convicra yo waro haala yimɓeɓe to capanɗe jeeɗiɗi tati million ɗi holto ndewi ɓe ko ɓeɗo kadi ɓeɗo yimɓe noon woni oɗo saaha joni fuɗɗiɓe ɓilade kay e juuɗe laamu e juuɗe disi tawi kadi ko tumaɓe détournude woni tigui dittinde ɗiɗon haalisaji taw haalisa covid 19 ɓen goni Mamadou Ngom Niang ancien d'âge du ministère des sports wondude Aminata Sadia Gueye styliste on enquête koko fate capanɗe joyi million Abdou Aziz Ndiaye on ko on ko communicateur traditionnel on tuma kay walla noddira koko fate temedere capanɗe joyi million so tawi ko tangue tanja noon on ko artiste on tuma noon ko walla noddira ko yo ar haala ko fati ɓe capanɗe jeeɗiɗi tati million franc CFA ɗiwo halfino ko fati e oɗon fannu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Mamadou Lamine Diop ko ingénieur des pêches woni ingénieur ko fannu awo ko kanko wonno chef de division de la sécurité awo taw ko awoɓe Sénégal tawi ko awo fina tawa woni tigui ko wiyete tigui ko wiyete mawɗo DSPA ko kanko tigui waɗa limogé walla waɗa licencié itta ha laaɓi golle makko ɗum noon ko caggal kay nde o bismano e site biteɗo Seneweb ɗum wonno ko ñande tati lewru avril 2025 e nder yewtere makko noon holliri hen kay wonde leydi Sénégal ene hatojini accord aji kewɗi tawi ko des accords de pêche o wi kay wonde 80% e débarquement ji awo kay fina tawa kay rondi kañum ɗum rondi ko awo fina tawa rondi ɗum ete koɓe haɗaɓe awde kay toɓe gawata ɗo koko haɗa kay ɓennude temedere kilométre e nder maaje kalɗe ɗe leydi Sénégal o holliri ko 10% tan de ressource woni tigui koɓe jamira ko heddi kala ko 90% keddiɗo ɓe mbawa yettade o wi tigui wonde ko wayno liɗɗi ɗi fannu biteɗi thon walla biteɗi merli ɗiɗo kala ko liɗɗi tawi kay e nder tawate koto ɓuuri luggidde e maaje kalɗe leydi Sénégal ɗi nokkuji noon awo fina tawa mbawa tigui yettade toon kollade Union européenne kerori ɗum kala kaɗon haala noon kawa haalno tawa kadi kala ko haali hen omo hokkiri hen dalilaji mum taw ko dalilaji lattude no fewi ɗum noon ɗin haalaluji noon woni ko welani mawɗo makko woni ministre de la pêche biteɗo docteur Fatou Diouf ko on waɗimo noon licencié walla mbiya waɗimo limogé rimo ha laaɓi e golle makko lomtimo eɗo saaha joni e poste he ko biteɗo madame Ndeye Niaw Cissé kañum tigui oɗo saaha joni lomtina e oɗon poste ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen armée leydi Sénégal jen hata biñoma armée leydi Sénégal umminima offensif mo walanteɗo Allah tawi ko opération mo sécurisation woni tigui yidde ɓeydude tikkinde nden ka kisal haɓade kay wat boniɓe e nder falde biñoma ha tengti noon to nokku biteɗo zone des palmiers woni nokku to palmier ji kewɗi ɓuuri wawde tawede e nder commune mo Djinaki to wuuro wiitengo Birkama Dingue e to wuuro wiitengo Mongona ko to piyanɗe gurde nanama toon siftinde noon koto wuro witengo Mongona sifano taw ko sifande jaam woni accord de paix sifano hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati tawi ko hakkude laamu ngu e catala bitengal jaggayi tawi ko catala jewtingal e MFDC woni mouvement des forces démocratiques de Casamance opération noon waɗi tigui ko balɗe seeɗa tan caggal kay jamma ñande saabu ko ñande jamma altine ɓennuɗo o ko tawi tigui ko jango waɗi toon ɓen waɗnoɓe ɗin janguji noon ɓe janno tigui koye commerçant ji ngal ɗo noon pelɓo ndiral kay walla nde ɗo fiyande kay nde armée ummini beele kay jogotani wonde sababu kay ha guerre ummito e oɗon fannu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen commissariat central de police mo Rufisque ɓe teeɓima debbo goto tawi ko escroc mo walanteɗo Allah dartoɗinoɗo kay wiide ene fewna visa ji faade Europe wondude visa ji kadi faade dowlaji tentuɗe Amérique o wiyete noon inde makko ko o wiyete noon ko a Mbaye ɓurɗo lollude noon ko Ami Kolle ko joguiɗo noon o tekkinama tigui o hollirta tigui o wiyata tigui omo jogui partenaire uji makko e nder ɗen leyɗele omo wawi haaldude e jomumen ha wawa waɗande jomumen passeport uji teska o tawama noon o jogui passeport uji kewɗi tawama e juuɗe makko ko yimɓe noon ɓe o felmi ɓe o ñamani halisaji mumen ene qime ha 31 neɗɗo ɓe o felmi o ñamani halisaji mumen halisaji
noon yo ñaami ɗi ko 35 million 35 million ene fawi 4 ujunere ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Madina Gounass ko fate cimtola daka Madina Gounass kettoɗen ko cimtola musidɗo men seydi men Ama Sambalo a salminama juram. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi salminima kadi mi jurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Ghali Abouba. Hande o cimtol men abbitto koye Daka Madina Gounass. Daka Madina Gounass fuɗɗi ko tan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi ɗiɗi nokku en wiye Aynimadi e putuɗo on Daka noon wonno ko dawi guese ɗe ganduɗa dental ngal dawanno dawi guese e on saaha ceerno Alaji Mamadou Seydou ummo ga o yaaha o tawaɓe toon de guese ɗo ɓe julda ɓe birdida hankkadi ɓe mbadda wasifa ha ɗum watti weldeɓe e on saaha kalitade Daka watti wadde Ghali Abouba e on saaha noon ɗin putuɗe Daka ceerno en teskoto sen waɗa Daka saaha lewlewal nde wonno on saaha courant alano kono kadi ceerno en tekso e saaha beele Daka o wasa hawrude e saaha Jalal Walo beele Fuutankoɓe mbawa arde kawrude e Daka o Ghali Abouba ene yaaha saaji kadi Daka o yonta taw ceerno ko waɗi ɗengal dinde Islam so ceerno to yeehi to e on saaha ceerno waɗi toon Daka o ni woni hay tan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati nokku en wiye Unfani Daka o waɗi ɗon fodde laabi tati e on saaha noon hita ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom to mbiɗen o mawɓe dentagal heewɓe Fuutankoɓe kawri e on Daka e on saaha noon takusane goto yonti no ɓe ndenti kalde kawri ɓe mbi enen de ɗum ɗum wadde fayida ni e o diino no welde ni poɗɗen ko haalande ceerno beele hitande kala Daka watta wadde wasa faɓɓude ɓe kaldi ɓe kawri ceerno ari ɓe kalfini konngol kam mawɓe ɓe kalfini konngol ceerno Aliou Salihou Mbokke Diawe ɓe kalfinimo konngol ceerno ari takusan juula ha gasi ceerno Aliou Salihou Mbokke Diawe ɓaddi ceerno o habde ceerno koɓe kaldi koɓe kawri ko ceerno wiɓe wona on kaldi on kawri sila fo Daka ne waɗa minne komi goto e moon tan so julɓe kaldi kawri e moƴƴere mbawami tan ko yantiten gila nden e Ghali Abouba Daka ene waɗa faɓɓani hay tan ɗum nder noon e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi 1973 Daka o jooɗi ɗo jooɗi hande ɗo ha joni dirtani ko adata ko noon e dirtanno waɗeɗa hikka mo wuuri waɗɗe ko 1973 ha joni Daka o waɗi ɗo wonno hande ɗo ha joni o dirtani ko ɗon woni julɓe kala ɗo ndentata kala hitande ujunaji julɓe temedde julɓe guiroɓe yoɓe nder leydi kala gara en noon on nokku barkindo e on nokku e jabana duwaw nokku mo ganduɗa ko kaaƴe pirli ɗum Daka o lombi hakkude ɗo ɗon Daka o kala hitande Ghali Abouba hitande kala noon Daka ne waɗa Thiaji Mo Seydou o ardimo Daka o hita ujunere e temedde jeenayyi e capannayyi ɗiɗi ha 1980 duuɓi capantere jeetato o mardi Daka o gila 1980 faade joni ko rutti ko noon ko ceerno Jama Tidiane Ba oɗo saaha kañum lomti ardade oɗo Daka mo ganduɗa baɗo ko hitande hikka noon ko nogas e jeegom nduulo lewru avril mo kalten hankkadi wonti aset garoɗo so arti tan inchallah wonat kino Daka Madina Gounass Ghali Abouba ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass feedo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Ghali Abouba. Allahumma amina Ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi yo Allah rokku en hawrude e Daka hikko e Dakaji kewɗi Allah junna kadi gurdam ceerno Allahumma amina sen ummima to Madina Gounass paaɗen koto leydi Mali imama Sékou Sidibé nangganoɗo kay ene soka gila no gas ene yiya lewru janvier 2025 tawi kadi o nanguirino ko wiyete trouble à l'ordre public e rade noon e nder hutba makko dillere e seppoji noon o ñawama noon ñawore makko yani ha laaɓi o taƴanama noon duuɓi ɗiɗi e kaso tawi hen hitande ko avec sursis kadi omo fawa amande tawi ko million e feccere franc CFA on haalis noon yoɓata ɗum tigui koto DGCE kañuma woni partie civile o nanguira noon ko tigui o nanguira noon ko sababu kay vidéo mbiɗena vidéo filmenoɗo e saaha kay o wonno e hutba makko ɗum ko ñande 17 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi omo haala hen kay ko fati konguɗi ɗi weelani ko fati e laamu ardiɓe leydi ndi ha tengti noon e laamu koninkoɓe ardiɓe leydi ndi ha joni ko leydi Mali kettoɗen commissariat des police mo Koro Funanor e gardegol commissaire principal Bakary Koulibaly wondude cukku mum commissaire Mamorini Wulade Agge ɓe teɓima bandiji tati mo waɗanteɓe
Allah ɓe nanga noon ko jamma sappo e tati ne wiyata sappo e nayi lewru avril ɗum woni ndu ɓe nangi noon koye ɓe nanga koye saha kay wadde ɓe jangu tawi kadi ko hinde braquage mais armée woni wadde janguji mabɓe kay braquage tawa kadi jomumen jokkiti pettelaji wiɓe ɓe noona hen goto yaade ko duuɓi sappo e jeenayyi ɓurɗo famdude o dewɗo hen o ko duuɓi capanɗe tati ɓurɗo mawnude to banggue duuɓi ko duuɓi capan tati e joyyi ko ɓeɗo teeɓa e oɗo saaha joni tawe e juuɗe daddiɓe ha joni kabaruji men demgal Pulaar koto Afrique du Sud paaɗena hunde nde meeɗa mi hewani yiyede yiyama ɗum waɗi kala ko meeɗani ne ko hewani yiyede kay so yiyama ko hewani nanede kadi ma nane ko debbo goto noon ngarwonoɗo o jibini e nder hôpital ɗum wonno koye nder lewru mars mayno ɗum caggal nde o jibini bebbeyel makko noon o woni hôpital waktuji seeɗa o faati galle mabɓe ndeno faati galle mabɓe noon lewru woturu fawi hen e kala saaha noon teski musalla cattude e wona nder reedu hen caggal ɗum o rutti toon to hôpital toon nde o waɗa échographie noon waɗa tigui hol kiso tawa tigui ɓiɗɗo goɗɗo nana nder reedu hen ɓe mbaɗi tigui ko wiyete déclenché ɓe mbaɗi tigui yo déclenché tigui jibinirgol ko ɗon e ɗon o jibini ɓiɗɗo ɗiɗaɓo o on paami tigui ɓiɓɓe makko ɗiɗo ɓe tawi tigui mbiyen ko funeɓe walla tawi ko miñiraɗo e mawnaɗo ko lewru woturu woni hakkude mabɓe ko hunde hawnide no fewi kono kam Allah ala ko ronki wadde ha bebbeji ɗiɗi foof noon ene celli ene jaam ene kisi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. En calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey ene wayno landaji politique kewɗi no feewi mbawi kay hono rendu toon ɗum noon e nder toon to leydi Mali to ɓe mbawi kono noddude e koye mabɓe yuɓɓinde ɗum wonno ñande talatare sappo e joyi lewru mboyi ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi fandare noon ɗum ɗi landaji hono politique wiide kay yoɓe dutto kay e turnugol mabɓe ngal ngam kay ɓe ƴeewa kadi no ɗum mbawi kadi ƴeewide hono gouvernement mo leydi hono transition mo leydi ndi no waɗirta ni yiɗi kañumne ko ittude tawkata ko landaji ɗi kamɓene kay ma mbawa kadi jertide ɗum ɓe mbawa kadi addude hirjino wonande kay tawkata ko ɗon e nder leydi ndi hani ɗon kadi gila kay sappo e jeegom duuɗo lewru ndu gonɗen woni ñalawma hande o ha nogas e jeere duuɗo lewru taw ala ko woni hen tan ko yidde tan addude kay ko faati kay e wawde kay soccodirde e koye mumen kamɓe formation ɓen landaji politique ɗi e ɗum noon kadi tawno nde wonde laamu ngu sappordu ndu yiɗi kay ko mumtudeɓe haaɓe laaɓa Guinée Conakry toon dey ene wayno dey ko on capitaine Moussa Dadis Camara kañum de ummima leydi hono Guinée jamma ñande sappo e tati jofi sappo e nayyi lewru mboyi ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi gam yaɓande toon to leydi hono Maroc caggal kay ndewa kanko sokono kay duuɓi nogas caggal kay gueɗe kabtoɗe ɗe bonno gila kay ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi saga nde woni gardiɗo hono leydi ndi ɗum noon ko toon ko moɓe mbiyata toon stand mo 28 novembre ene wayno dey ko kanko dey caggal ɗum o ñaawa o wiya kadi amo soke e oɗo saaha ɗum noon e Mamadou Hun ɗum mbiyata ko général gardiɗo hono leydi sabbo leydi Guinée on kay yaafimo e ɗum noon kanko noon o ɓubtinani ni nde caggal noon nde wonde edde ka makko nde o laamino hono leydi ndi on tumba nde fellunomo nde o safrino ko toon to leydi hono Maroc ene wayno nde ko toon kadi o hutti toon to leydi Togo to nde won gardiɗo hono leydi ndi for Gnassingbé kanko dey o toɗɗama taw kadi ko yomon médiateur wawo kadi bisowo ndiyam sandigue jaho masala taw ko conflit baɗɗo taw ko banggue funnangue RDC Congo ɗum noon kadi ene wayno dey kankone o wawi tan ko rewde e pré hono nanɗo makko mo leydi hono Angola ko kañum yahanno hen e koyɗe hono masalaha guila ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi toon to Soudan ene wayno de ONU kañum de wawi hono bayyinde wonde kay wiide wonde kono yimɓeɓe no tampirtonde no mayirto ni meeɗa kay wadde kay e nder an tawkata ko windande nde tawno oɗo guerre mbaɗo toon to Soudan o e bawɗo kay puɗɗi toon guila sappo e joyyi lewru mboyi ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hakkude tawkata ko ɓen généraux ji ɗiɗi hono biyeteɗo hono Al Barhan
kañum hametti no waɗi noon yimɓe heewɓe muy taw kay wiyete kay ujunaji ɓen kay taw wurtiɓe e jumumen e ma won kadi kono 13 kono million ɓen ummiɓe nokkuji men hani e réfugié ji ɗum noon no wiiri noɓe mbiri kamɓe tawade ko uni no wiiri ɗum noon ko goyi kay ko gila kay 15 nduɗo lewru ndu goɗɗen ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi ɓe mbawi woto bayit ɗum taw bayit ɗum ko oɗon woni responsable haut commissariat de réfugié won HCR e ɗum noon wonande kay taw bayinago AFP ɗum noon ene wayno hono feccere e ndara taw waɗi ko jibinande kono leydi ndi e oɗo saaha de ene ɗaɓɓi kay hono deƴƴal ɗo ko Gabon ali Alain Claude hono Blé ko kanko woni garɗo ɗiɗaɓo e woteji maɓɓe ɗi bannoji noon asatare 12 lewru ndu gonɗen ndu ene wayno ko kanko dañi tati piccal 42 e nder temedere ɗum noon kanko ari ɗiɗaɓo o wawi kadi jebbilade o wi woni kanko de o hawama o jebbilima ɗum noon ene wayno hono Brice Oligui Nguema ko kanko de ari kanko kadi fooli ɗiɓe o dañima won 49 piccal 35 e nder temedere ɗum noon ko kanko woni gardiɗo leydi ndi o woni dey neɗɗo tarhaɓo ardade leydi taw kadi ko Gabon caggal kay nde Oumar Bongo e ɓesgu mum gasdi hen kanko oɗo noon ko kanko Allah totti e oɗo saaha laamu ngu Ghali Abouba ko ɗum no tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogu ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to duɗal ceerno Mamma Kane ko on takkusan juula ha duɗal ceerno Siyel Sy ko on takkusan kadi juula ha to duɗal ceerno Amadou Tidiane Mouhamadoul Habibou Déme to likseba gogol e ko taari ɗum kala kabaruji men leydi France puɗɗorten kabaruji men jolam jaɓiri tekkere ne surka hakkude leydi France e leydi Algérie Paris holliri tigi wonde Paris holliri hande wonde koko nawtata 12 agent tawi ko agent ji diplomatique Algérie naɓe wonnoɓe to Paris France kadi nodditi ambassadeur mum joɗini ɗum toon to leydi Algérie ɗum noon kadi ko Algérie idi noon nawtude 12 diplomate Français naɓe ha joni ko leydi France keddoɗen ñande alkamis janggo 17 lewru avril tewano ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi Emmanuel Macron horejo leydi France ma jabbo secrétaire d'état américain biteɗo Marco Rubio e émissaire biyeteɗo Steve Witkoff o jabbotoɓe noon koto bureau ji makko to Champs-Élysées addataɓe toon noon ko yewtidde makko ko faati e guerre hakkude leydi Russie hakkude mum e leydi Irak hakkude mum e leydi Ukraine no jaam artiri hakkude mabɓe koto dowlaji denduɗi Amérique paaɗena Joe Biden gonnoɗo hoorejo dowlaji denduɗi Amérique o waɗi haalande makko discours makko kene wona minute aji nogas tawi ko toon to Chicago talata hanki 15 lewru août o ñiŋi hen no feewi lomto makko woni Donald Trump no feewi no ardori leydi ndi kay ko gila nogas noon lewru janvier 2025 o ummi noon ha laaɓi e jappere laamu gila nden noon o waɗani haalande makko ko fati e dawrugol walla ko fati e gonka leydi ndi so wona kay ñalawma talata hanki o gila haala holliri noon kanko Donald Trump kay o holliri no artiri leydi ndi ni haydara hen ala ko feewi o holliri wonde fonctionnaire uji kewɗi mbaɗama licencié ndiwama e golle mumen balle kewɗe tigui tawi ko balle ɗe Amérique walli tan no Donald Trump kuppi ɗum holliri kadi e oɗo saaha joni crégne heewi hakkude mum e leyɗele kewɗe tawi kadi koko wiyete guerre commercial musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha joni min to banggue YouTube ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodji to Madina Gounass ko correspondant men permanent Amadou Samba Lo kerkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi togo on